nan saɗa yewta ɓimani saɗa ñaaga tokko saɗa moloɗa jambara ɗon yewtirama gaaji Allah waɗi ko hani kala kana yiile ndimago so yiilama ɗo e madina Gounass ana yiite wonɓe fulɓe yontaɓe laaɓe jeese wirdoɓe lawol Cheikh Amadou Tidiani anduɓe fodde gila hanki sa nani buubu ardo gala kunɗo mbuɗol gala pullaji sambayere ɓuɓɓoɗi ɓungoyri sambayara enne kaale golle sa nani mamoud ɓuɗ kasu ɗa e ɓuɗ kasu marimano ɓuɗ kasu on gondi goɗo witti goskoro moso jajaji rewdir taji dafdeji rew sa nani siɗamaka siɗamaji enne kaale guelaji hankoɗe jampade yetti ente kundaga o yijiɗa gara gaña gara ɓe dasma gara tan yimɓe ƴogoɓe guenale juurotoɓe yama yarnama timaji oɗo nama homoloy saw donde e sooki donde e mamoudou dende fuɗe yettimi jayallala o jeeya gamaji e gama duule mamma tumi jaam sa e welede oɗo nama Amadou Samba Ɓoole dañi waali buuɓu gurnor jaaɓede buuɓu gurno e welede buuɓu gurno to gurnankoɓe cheikh waɗi ɗon hoore men he hay hunde takali kolli ɗi haala ko sona dima moƴƴe mbaɗo no mbaɗen ni albarka ɗiɗo biyeji CFA albarka jeese labɗe selli ɓe mbi bambaɗo ala no foti kono dimo o foti tan noon foti son koɗonama Allah waɗi ko hani son jewtama Allah waɗi ko hani ɗon mbi kaba kondam kaba koƴama jinnotoji e maaje kono ko jinnotoji ne poɓle resoɓe rew banduɓe mbala caggal galleji ko nayyi ɗi kino kecciɗi gallaji joni mbiɗe ko sammettude gaynaka caye jamma buunaji wenɗo ko nayyi sa teŋiɗi debbo fof to tawi caggal makko alhamdulillahi rabbil alamina sa rokkiɗi bambaɗo yettuma sa rokki ceerno windanma sawkiɗama tottuma seeso jooɗoɗa nayyi bambaɓe ƴewte wonɓe fulɓe ɓe tawi yewteɗe ɓe tawi bateɗe ɓe tawi jammeɗe wonno ndimagu kala ɗo yiila ana yiite ɗon so wiyama fulɓe tan guidde ɓe dara kono ko ndimagu o woni gonga wonno aduna kaari meɗi wi ɗum kaari meɗi ko ɗum kaari meɗi moftuɗum ba kaari meɗi jogaɗo maɗo subhanahu wa ta'ala bayi gamba debbo ɓuuɗum heñaki weñaki o jeewa banum gorko won yejji a siraji haaji kaalidi Boubacar Hammadou Goñi ɓurɓiraɓe jamal laɓdemo cayi bo danejo yejji a siraji Djibril julde Boubacar Hammadou Goñi ɓurɓirama weñaki o ɗeɗɗo haaldima haalama mamɗi tanodere kadi saga no gayɓe fuɗɗi nden o woni jeewo ciccaki haali Allah haaji sanani haala wala sama donere ne haale ko meɗi sanani haala ɓurman kala ne haale ko meɗi hay tawiraɗo kawlani e kono haɗani a andene sembe soseɓe mbi jajama chutma barkele mo woña juɗe laɓɓide fo jaɓa fullere barke rofonde de rofonde surtout seydana ko toyma naɓiye wonde
esa Tapara. nan goy didal dem gotol ko kabban didal dem kabban dem ta sonat jomoni ko di gaaji bale didal sunu baden ko di kabban didal dem kabban nan da fo jamoni wadan tamba wadan aduna e saatan aduna e nyalaade aduna way kono sinima kala golla filma ɗi jaltata to hande e Madina Gounass Ndogo hal mo say. wuro Ceerno Amadou Tidiane Ceerno waliyel waliya o tikko mo be def jala jima dine Ceerno tabe Allah jinga so noddi Allah o noto tawno aduna e golle tan aduna ko meedi yettete ko natti Ah. so wambaɓe jooɗima ɗo ana jewtana foti miti yewtude tan ko dima fo muɗum sa addi hodduyima ɗo e guitare sa addi guitare ma ɗo e baylor sa addi baylor ma ɗo e ñañor ala wela ɗum sonare hen hoorema mofti jawkal ma ala ɗi mari booli ɗi wona saya booli ko jikkima woppu ko maɗma woppu dokkuɗo e dokkaɗo fof ko aduna goppata kono fof moɗo anda ɗum Ah. on baddani jawdi e gono ɓala yen ko bambaɗo yiɗi ko ɗo bisimilla o bambaɗo yiɗi ko weeɓani sina ara ala ka addata sina hoto yiɗi ko nawtude kala nan ɗa albarka fati